لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama e oɗo radio Fotten Gollen Gine, radio Fotten Gollen Diina, radio Fotten Gollen ka meɗen, radio Fotten Gollen ko nafata en kon, radio Fotten Gollen ko moƴƴani en kon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, meɗe wiya on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon e oɗo radio. Haray ko yo en anndu, Allahu subhanahu wa ta'ala o nemini en hannde kadi hewtugol ka studio ɗo. Meɗen weltani on, meɗen jarni on, meɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala on yo malnu en en fow, yo moƴƴinan en fow, yo okkor en en fow ko nafata en aduna e laakhira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e laakhira. Haray onon auditeur ɓe ɓen fop hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, faame wondema tigi tigi on hiɗe weltani kadi Hajja Ramatullahi Taka Diallo, auditeur ɓe wonɓe Lansanaya, hiɓe jenti, hiɓe wakkili, hiɓe kelɗi kamɓe kadi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, on fow moɗon hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray karamoko meɗen, Oustaz Mahfouz Ba, hiɓe salmina on, hiɓe weltani on. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, meɗen andintina on ha joni. Wallitagol oɗo radio, addugol publicité ji mon ɗin ka radio ɗo. Wallitagol no oɗo radio kelɗira, no oɗo radio gollira, no oɗo radio moƴƴira, no oɗo radio wonira radio mo tawi tigi tigi on nafoore nden ɓeydoto, moƴƴere nden ɓeydoto, golle ɗen ɓurta e moƴƴude. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, tigi tigi on dey, wonɓe gaaɓen no weli faamondirde, wonɓe gaaɓen hiɓe naɓi do, hiɓe kelɗi. Haray ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray kadi onon wonɓe ɓen kadi ka laawol kisal, wonɓe ɓen extérieur, haray meɗen tori on dey yo on wallito oɗo radio. Meɗen tori on dey yo on wakkilo. On waawa humpitaade oɗo radio, wallitoɗon mo. Ɓayru ko pellet ka hoore leydi ɗo, hino haani ka wallindire, hino haani ka moƴƴondire, hino haani ka programme ji ɗin moƴƴine. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, meɗen wiya on ko tooli moɗon ka radio Fotten Gollen Gine, immorde Carrefour Constantin. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, waawen anndude dey, Allahu subhanahu wa ta'ala himo waɗani en neemaaji ɗuuɗuɗi, malal moolanangal, golle moolanaaɗe. Haray ko yo en anndu, neɗɗo julɗo on ko yo wakkilo o moƴƴina, ko yo wakkilo o jokka, ko yo wakkilo o jokka diina makko kan, o moƴƴina golle makko ɗen. O waawa faamude ko pellet, hii, haray tigi tigi on, haray tigi tigi on yo anndu neɗɗo julɗo on dey e ɗan ɗo ngurnan aduna, si tawi tun woni himo wakkilaade, ko yo o anndu dey haray himo habbi moƴƴere, himo habbi njoddi, himo habbi nafoore, himo habbi ko nafata mo, himo habbi ko moƴƴani mo, himo habbi dey haray ko huunde nde tawi tigi tigi on nde ɗo huunde, ko ɗum ɗo woni nafa golle makko ɗen. Ko ɗum waɗi nde himo golla ɗiɗo baraaji, ko yo o anndu ko pellet kala ko o woni e waɗirde ka diina makko, ko fii yo habbo njoddi ndin janngo. Si nafoore nden heɓike ka hoore leydi ɗo, haray ko yettude Allah. Kono si tawi woni nafoore nden heɓoyike janngo ka darngal, haray ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓa, ko ɗum ɗon kadi woni ko moƴƴi. Haray ko ɗum waɗi, musidɓe julɓe tedduɓe, ko yen wakkilo fota, waawen anndude ko pellet kaa ɗo diina men l'islam, ko diina ka tawi hika wondi e bindi, ko diina ka tawi hika wondi e ko kelɗi, ko diina ka tawi wana sago ma on tun waɗirta diina kan, wana ya jokkirka ni tun, wana ya a waɗu ko faalaɗa kon tun. Si tawno, musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonno diina, harayno lorraji ɗin e jiiɓareji ɗin e programme ji ɗin, harayno ɗi bonino ɓuri ni, harayno ɗi feƴƴitino kadi kadi fewndi ɗo. Kono haray ko yo en anndu, kaa ɗo diina me'en ko diina ka tawi neɗɗo julɗo on haray himo ɗaɓɓira yo o wakkilo, o wona moƴƴo, o wona moƴƴinoowo, o wona kañum kadi tippoowo e ko kelɗi. Hara tigi tigi on wanaa yo o waɗir piiji ɗin no o faaliraa woo. Wanaa yo o jokkir piiji ɗin no gasirta non. Ko yo o wakkilo, o jokkira programmeji ɗin no moƴƴirta non e no nafirta non. Haray ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓaa, ko ɗum ɗon kadi woni ko nafata. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en jaɓu dey wonɓe e ɗaynude ɓen ɗayna en, wonɓe e majjude ɓen ɓe majjina en, wata en jaɓu fes. Nde tawde neɗɗo julɗo on ko o haanuɗo sortaade e majjere, o walla kadi yimɓe ɓen no ɓe sortora e majjere. Wanaa yo o wonu ko o wallitotooɗo no majjere nden tiiɗira, ko o wallitotooɗo no julɓe ɓen majjira, ko o wallitotooɗo no jamaa on jokkira ko moƴƴanaa ɗum, no jamaa on jokkira ko nafataa ɗum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi hannde si en ndaarii ka fewndiɗen ɗoo, no woodi wonɓe e piirande jiifa mun on, ɓe inna ko diina ɓe woni e piirande. No woodi wonɓe e gollande jiifa maɓɓe on, ɓe inna ko diina ɓe woni e gollande. No woodi wonɓe e gollande hoore mun, ɓe inna ko diina ɓe woni e wallitaade. Senndindiren ɗum, waawen anndude pellet, neɗɗo julɗo on ko yo o wakkilo, o waɗa ko o du'aa waɗde kon, o iwtira ɓaawo Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko musiɗɗo mon on Muhammad Julde Jallo, jibinande Bañan Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service. Haray miɗo wondi e Oustaz Atig, haray hiɗon geli ɓee ɗoo ko musiɓɓe me'en kañum kadi wonanɓe en ka Islam Sans Frontières, fewndo ɗoo ko welo welo moolanaango hiɓe ka me'en ɗoo. Haray ko yettude Allah buy, haray non thème mo suɓiɗen on hannde ko fii oo ɗoo mawluud, mawluudun nabi, mawludun nabi sallallahu alayhi wa sallam, hiɗen reeni haa ka ɗum fewnditiiɗon hannde. Hiɗon reeni haa ka ɗum wonaa e coobeede. Hiɗon reeni haa ka karamokooɓe kelɗuɓe ɓe woni e haɗude ɗum, woni e rentinde yimɓe e ɗum, woni e pottinde yimɓe e ɗum. Ko nii le haaniri, ko diina Lislaam, kala ko anndaa ɗum ɗoo koko sincaa, wattaa ka nder diina Lislaam, haray tigi tigi on karamokooɓe ɓen ko yo feññinan jamaa on, ko yo ɓe laɓɓinan jamaa on, ko yo ɓe wowlan jamaa on goonga, ko yo ɓe yeeto yimɓe ɓen ɗum ɗoo moƴƴa, ɗum ɗoo waɗataake, ɗum ɗoo wanaani. Oo ɗoo mawlidun nabi sallallahu alayhi wa sallam, wi'ugol hino waɗde anniversaire Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ɗoo wanaa ka nder diina Lislaamu jeyaa fes. Wanaa ton jeyaa dey. Wonɓe e waɗude ɓen, hiɓe anndi. Jokkuɓe ɓen, hiɓe anndi. Ko pellet hino laaɓani en poy. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe waɗaali ɗum. Sahaabaaɓe ɓen waɗaali ɗum. Moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen fop waɗaali ɗum. Haa weetaango hannde, moƴƴuɓe fewndiiɓe ɓen kadi ɓe waɗaali ɗum fes. Haray non, wattane yila. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en ɗaynindir, wowlindiranen goonga. Neeɓaali kadi ko ɗum fuɗɗi ka men ɗoo. Ɓeya karamokooɓe me'en moƴƴuɓe, kelɗuɓe, feƴƴuɓe ka me'en ɗoo, ɓe anndaano ɗum fes. Haray ɗum kadi ko yo en watta yila, wata en sikku dey fii woɓɓe no cooba ɗum hannde, woɓɓe no mawnina ɗum hannde, neeɓii ko ɗum fuɗɗi. O waye, neeɓaali ko ɗum fuɗɗi ka me'en. Mawɓe men wuuruɓe ɓen hannde, hiɓe anndi Fuuta Jaloo ka tawata mawluudu waɗatanooke fes. Ɗin nokkeeli haa hannde hiɗi woodi, haa hannde hiɗi anndaa. Lanndee tun mawɓe ɓen, ɓe yeetoto on. Wata en jaɓu ɗaynindirde, haray hiɗen jonnude ɓee ɗoo musiɓɓe me'en maaku on, kamɓe kadi wooda ko ɓe ɓeydani en, inchallah. Haray El Hadj Atig, ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon, hiɗon weltanaa, hiɗon jarnaa fota. Haray meɗen wi'a on dey, ndee ɗoo huunde, ko yo en eto, laɓɓinen fii ndee ɗoo huunde. Holliten jamaa on, hiñi, ndee ɗoo huunde dey, ko pellet, Nelaaɗo anndiraaka ɗum fes. Ko Nelaaɗo yiirɗen fanaa ko nayi. Ko kamɓe yiirɗen alansara ko nayi. Ko kamɓe yiirɗen futuro ko tati. Kamɓe yiirɗen subaka ko ɗiɗi. Haa hannde ɗum sanzi? Ɗum sanzaali. Awa wattane yila. Nela honno a'immaaɓe ɓen nayo kadi fop. Imam Malik, Imam Safa'i, Imam Ahmad bun Hanbal, Imam Abu Hanifa, ɓeeɗo fop e maɓɓe hay e gooto yeetata ko on defte wa ko ɓeeɗo mari kon fow o yi'i e nden ɗon deftere. Ɓeeɗo no waɗi mawlud, hiɓe yamiri ɗum yo waɗe, hiɓe holli ɗum yo waɗe. Ɗum ɗon haray ko teddungal jama on, ko tooli moɗon ya Cheikh, micro wattama e sooke mon. Naam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Naam. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الكرام، في هذه راديو Fotten Gollen FM، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko onon yo musiɓɓe julɓe tedduɓe, tooliiɓe wonɓe heɗitaade oɗo radio Fotten Gollen FM, radio nafuɗo ɓiɓɓe Gine ɓen, radio nafuɗo jama on fow. Haray en weltanike ko atti kon tawo wonɓe organisude ɗum ɗo, fii no jama on waawa humpitorde information ji ɗin. Haray jama on fow weltanaama, jarnaama kala ka ɓe hikkori, kala ka ɓe woni en siivude, foti ka ka réseaux sociaux ji, foti ka ka radio ji en direct ɓe woni en kaptude. Haray e weltanike karamoko meɗen Oustaz Mouhamadou Julde, e battane ɗi maakuuji ɗi ɓe ardinani en ɗo, ko yowitii fii o mawdu'u ɗo, mawdu'u muhimmun jiddan, wonɗo très important, surtout o fewndo o saa'i ka fewndiɗen ɗo. Ko honɗum no waɗi julɗo on himo haani ndartude golle makko ɗen? Foti kala ko o gollata, o taskoo gollal makko ngal. Naam. O annda ngal ɗo gollal, ko honto ngal iwri. Naam. Hingal ka nder Qur'an, ka hingal ka sunna. Naam. Ka sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓe waɗiino ɗum, Naam. ka ɓe waɗaali. Naam. Kala ko julɗo on gollata, himo haani taskaade ɗum ɗo. Naam. Wato gollir gollal mbeleeɗe makko. Naam. Fii wi'ugol tun ɗum ɗo kadi dow hino moƴƴi. Maa o gollira sikke. Diina kan hannde, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam adaade ɓe faataade, ɓe timmini Naam. nelal ko ɓe yottinaa kon, Alla tigi seeditanike ɓe wondema ɓe timmini. Naam. Sahaabaaɓe ɓe ɓe wondunoo ka Hajjatul Wadaa seeditanike ɓe wondema ɓe timmini. Pellet. Jooni non, kala ko arti ɓaawo ɗum ɗon, wi'aa ɗum ɗo kadi ɗo ko diina, ɗum ɗo kadi ɗo hino moƴƴi. Tawi Nelaaɗo waɗaali, sahaaba en waɗaali, Naam. taabi'iina en waɗaali, taabi'i taabi'iina en waɗaali. Haray mi anndaa ko honno ɗum ɗon dagorta wonugol ka nder diina. Naam. Haray ɗum ɗon waawataa newaade. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, meɗen tori on luɓugol men, yani noppi ɗin, luɓa men haqqille ɗen, heɗito nde toɓɓere ɗo. Haray non, wano o wonɗo yewtude ɗo wanaa neɗɗo marɗo ganndal, ko yiɗuɗo tun nanndintinaade, jokka yimɓe annduɓe ɓen. Haray jamaa on hino weltanaa, hino jarnaa ka Fotten Gollen FM ɗo. Hiɗen anndi wano o mawluudu ɗum hino faandi fewndo ɗo. Buy hino coobi ɗum, hino towni ɗum, hino mawnini ɗum. Jooni non, ko honto ɗum iwri, ko honno ɗum waɗiraa, ko honno ɗum hewtiri ɗo, ɗum ɗo fof hiɗen haani taskaade ɗum ɗo. Ko honɗum no waɗi golle meɗen ɗen ka diina gasirta hannde kadi wi'ugol mi sikki, no gasa ɗum ɗo kadi, ɗum ɗo kadi ɗo hino moƴƴi. Maadaama karamokooɓe ɓen hino winndi defte ɗen, maakuuji Nelaaɗo no ɓe wuurirnoo non fow e no ɓe waɗiri dewal ngal fow, hino winndaa waali. Kala ko a faamaali, hiɗa waawi lannditaade karamokooɓe ɓen. Hii? Haray ɗum ɗon fow hino winndaa waali. Donc, hannden kadi gasataa gollirgol sikke, yaani ma mbeleeɗe on tigi ɗen. Haray hawrondiri e sunna, e hawrondiri e ka Qur'aana, ko ɗum ɗo julɗo on haani gollirde. Pellet. Ko ɗum ɗo o haani jokkude. O terto e honno wiyantee lan sikki sakka. O terto sikki sakka, o tabita e diina makko kan, o jokka karamokooɓe ɓen. Haray ko ɗum ɗo woni ko wasiyiɗen jamaa on. Haray e mooɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Cheikh, haray on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala o yoɓu en ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Yo o malnu en, yo o hisin en, yo o faamin en ko ko wonɗen e janngude. Yo o arsiku en gollitirgol. Haray ko non woniri, Cheikh, on laɓɓinanii en fota. Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe accii en e ko laaɓi poy, ɓe accii en e ko hentii fen, ɓe accii en e ko moƴƴi jes. Mo wi'ii non ɗum ɗoo moƴƴaali, o moƴƴinanay hoore makko, yo o fellitu dey, haray o naadii e hoore makko ka o duwanooka naatude. Ɓayru wanaa o annabaajo, ɓayru wanaa o haanaaɗo jentaneede waɗee place Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko torondirɗen, jeejindirɗen, wattanen yila. Kori yoo ko ko gollaa e kaa ɗoo diina, ɗum yoɓaaka taho dey, wata en sikku tigi tigi on, njoddi ndin ndi waawii hewtude ka hoore leydi ɗoo, o waawata ɗum. Oo ɗoo ko wi'etee perdi, hay gooto e men yiɗaa perdugol. Fayɓe wonɓe e fijude ɓen wi'a no darnude cuuɗi, maa wi'a no deesinde otooje, maa no jogii ɓokkoy no dogina, maa no talla pine. Si on arii, on jaɓitii nden pineere nde ɓe woni e tallude, on ƴettii laɓi, on taƴitii nde, maa on sunnii nde, on perdinii ɓe e kon ko ɓe woni ɗon, welataa ɓe few. Si ɓe darnii suudu haa gasi, on arii, on dampii ndu, on lancii fii ɗo waawi ndu lancude, welataa ɓe few. Hay gooto yiɗaa perdi. Ɗi ko gañagol. Yo Allaahu on malnu en, o gañina en. Noytee, on tigi jonnitee ko o golli kon. Wakkiloɗen, golliren no kanko wi'uɗo o yoɓiray non. Jaɓen ko o wi'i kon. Ko o wi'i kon yo en waɗu, wakkiloɗen waɗen. Ɗee ɗoo iidiije, oo ɗoo anniversaire, iidi ko marɗen ka diina ko ɗiɗi pet. Ko iidi donkin e iidi suumayee, e iidi honno, iidi ndin ka suumayee. Ko ɗum ɗoo woni ko marɗen. Ko ɗum ɗoo haani lontaade hitaande hitaande. Wattanen yila. Wata en jaɓu few ɗayneede. Fii huunde nden hino bakaa e diina, ko huunde le wonde ko tawi ko bid'a. Karamokooɓe ɓen fop hino fotti mawluudu ko bid'a. Ɓe fop maɓɓe. Wuuridaa ɓen hannde, si hiɗon faalaa, on yahay ka site Cheikh Fawzani, ɓen ɗon ko wuuridaaɓe hannde, ko karamokooɓe me'en rekonisaaɓe, hiɓe winndi defte ɗuuɗuɗe, on faami. Hiɓe addi ɗon hadiisaaji holluɗi wondema pellet, oo ɗoo mawluudu ko o bid'a few. On yahay tun ka site maɓɓe, maa si ɗon ronku yahude ka site, si ɗon faalaa ko jooni winndoton. On winnday tun Fawzan, si hiɗon waawi Arab, maa winndon ka français Cheikh Fawzan. Ɓe udditanay on site maɓɓe on. Si on naatii ka site maɓɓe, winndon ɗon mawluud. Ɓe addanay on ko Cheikh on laɓɓini ɗon kon, ɓe addana on aayeeje Qur'aan, ɓe firana on ɗe, ɓe addana on kadi hadiisaaji Nelaaɗo wonɗi ka Bukhaari e ka Muslim, ɓe firana on ɗen ɗon hadiisaaje, ɓe anndina on ko pellet. Hii dey, neɗɗo julɗo on yo o wakkilo, o waɗa ko o duwaa waɗde kon. Ko moƴƴanaa mo kon, moƴƴanaa mo. Wata o waɗu ko o duwaaka waɗde, ɗum haray waawataa mo aransude. Ɗum ɗon ko perdi woodani mo. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en nanii ko Cheikh maaki ɗoo kon. Ɓe darike yeeso sahaabaaɓe guluuji guluuji, ɓe wi'i ɓe, "Enee, tigi tigi on mi yottinii?" Ɓe wi'i, "Hii, on yottinii." Ɓe rekonisani Nelaaɗo wondema ɓe yottinii. Ɓe holli ɗon wondema timmi. Gila on tuma kon ko timmi ɗon, haa hannde ɗum no timmi. Ka Alqur'aana, si yehi ka Alqur'aan, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en ka Alqur'aan, "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Ɗum ɗo ko e Suratul Asri woni. Ene, Nelaaɗo no jonni en mawluudu. Ene, hari moƴƴuɓe kelɗuɓe feƴƴinaano fewndo ɓe wuuri. Ɗum waɗuno. Bappa maɓɓe Hamza waɗuno. No ɗuuɗi sahaabaaɓe feƴƴinnooɓe fewndo Nelaaɗo. Nelaaɗo awa no marnoo awa mawɓe si tawii mawningol neɗɗo e fii mawluudu. Ko ɗum hollata hiɗa yiɗi on tigi. Ko ɗum kadi hollata ko ɗum duwaɗaa waɗde. Nelaaɗo on waɗayno ɗum. Si feƴƴii e Nelaaɗo on, ɓee ɗoo sahaabaaɓe guluuji guluuji, hay e gooto e maɓɓe anndaaka no waɗi mawluudu Nelaaɗo, anndaaka ɗum fes few. Haray ko yo en anndu, Allaahu subhaanahu wa ta'ala himo laɓɓinani en piiji ɗin, wattana yila. O wi'i en kadi ka Alqur'aan, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ɗum ɗo ka Suratul Ahzab woni. Moodi, si Nelaaɗo waɗaali nde ɗo huunde, sahaabaaɓe waɗaali nde ɗo huunde, taabi'inankooɓe arɓe ɓaawo maɓɓe waɗaali huunde nde, taabi'inankooɓe ɓen kadi araali waɗi huunde nden, haa weetaango hannde karamokooɓe me'en, kelɗuɓe moƴƴuɓe wonɓe ɓen ka leydi men ɗo, ɓe laɓɓinani en fii mawluudu hitaande kala hiɓe laɓɓinde, hiɓe wakkili, hiɓe jokki. Yahee ka Laawol Kisal o yi'ay. Yahee ka Islam Sans Frontières o yi'ay. Yahee ka Banyan Technology Service o yi'ay. Hino winndi, hino laaɓi. Haray wattane yila, mi jonni taw maa ko Oustaz. Naam. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Naam. Haray miɗo fuɗɗora oɗo aya Qur'an. Naam. Wa qala Allahu ta'ala, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Naam. Allahu toowuɗo on o daali, "Hannde mi timminanii on diina mon kan. Mi timminanii on neema an on e mooɗon. Mi suɓanike on kadi Islaamu wonande diina." Naam. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, naam, "Inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe kadi ɓe maaki, naam, ɓe maakani mofte ɗen, "Mi accanii on e piiji. Tanke hiɗon jogitii ɗin ɗon ɓaawo an, on majjata." Allahu. Ko honɗi woni ɗin? Ko deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Fa haza siratullah allazi jaa bihi rasuluhu, ma taraka shay'an yuqarribul muslimu ila Allahi illa bayyanahu. Naam. Wa ma taraka shay'an yadurrul muslim fi dinihi wa dunyahu illa hazzarahu min. Naam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, e haray ɓe accii en e laawol feewungol, laawol ñiiɓungol. Naam. Hay e fus ko tawata hino waawa e ɓannude julɗo on e telema joomi makko. Hay e fus ɓe accanaali en, si wanaa ɓe ɓanginanii en ɗum. Ko honɗum gollataa haa ɓattoɗaa Allah, haa Allah yiɗe, haa Allah jaɓana ma dewal maa ngal. Naam. Ɗum heddaaki ko ɓe accani en, tawata hiɓe suuɗani en si ɓe feƴƴini. Moodi. Ɓe accanaa en kadi hay e fus ko tawata sa gollii gollal, ngal ɗon ngal lorray julɗo on ka ngurndan makko o e ka aduna makko o. Sinaa ɓe wowlanii en kadi ɗum ɗon. Ɓe laaɓanii en. Ɓe laaɓanii en pos, ɓe accirii en ɗii ɗoo piiji ɗiɗi, kitaaballahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Moodi ko haa ɗo. Haray ko ɗum ɗo julɗo on duwa peesirde diina makko kan. Naam. Kala ko o gollata, o eto o annda, est-ce que ɗum ɗo no ka Qur'aana, est-ce que ɗum ɗo no ka sunna? Pellet. O waawataa ndaarude tun ko welata mo. O wi'a ɗum ɗo kadi hino moƴƴi. Naam. C'est-à-dire que ko Nelaaɗo halfinaa yottingol diina kan e meɗen. Naam. Ɓe yottinii ka. Naam. Sahaaba ɓen seeditike ɓe yottinii. Naam. Allah tigi seeditanike ɓe, ɓe yottinii. Naam. Jooni non hay e fus waawataa iwrude ɓaawo maɓɓe. Wi'ee ɗum ɗo kadi ka diina, ko diina hara Nelaaɗo anndaa fii muuɗum. Pellet, Oustaz. Few. Hara Nelaaɗo anndaa fii muuɗum. Few. ولم يتوفى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بعد ما أكمل الله به الدين، ولم يبق لأحد بعده أن يحدث شيئا يتقرب به إلى الله لم يأت به رسول الله صلى الله عليه وسلم. شكرا، جزاكم الله خيرا. Nelaaɗo Allah on ɓe feƴƴinaali si wonaa ɓaawo nde Allaahu Lanɗo on timminande ɓe diina kan. Ko wonɗe yewtude ɗoo kon. Ko tuma nde diina kan timmunoo, on tuma non si Allah ƴettiti ɓe. Ɓe accaali hay e fus ɓaawo maɓɓe. E ko fuɗɗitetee, ko golletee, fii yo ɗum ɗon ɓattin on tigi e Allah. Ɓe accaali ɗum. Sinaa ɓe wowlii fow, ko honɗum gollataa ɓattoɗaa Allah, ko honɗum gollataa ɗum ɗon pottina ma e ko Allah yiɗa e maa kon, ɗum ɗon pottina ma e giggol Allah ngol e giggol Nelaaɗo ngon. Sinaa ɓe haalanii en ɗum non. Donc hannden kadi, sincugol waawataa marsude. Karamokooɓe ɓen hiɓe laaɓande reedu ñande woo ñande. Ñande woo ñande. E ka diina, hara hiɗen torii jamaa on rentagol sincugol. Wata goɗɗo jaɓu sincude goɗɗum, wi'a ɗum ɗoo kadi doo hino moƴƴi, ɗum ɗoo kadi doo hino ɗumanni. Kala ko watta, hay sa ittay sadaka, eto anndaa no Nelaaɗo ittiri sadaka, eto anndaa no sahaabaaɓe ɓen ittiri sadaka, an kadi ittiraa non. Wata ittir manière ma on, no gasa woopa, wi'a ɗum ɗoo kadi doo ko moƴƴi ɓaa ko sadaka mi itti. Ɗon haray honto baraaji ɗin? Haray honto baraaji ɗin? Heɓataako. Sabu e nder sadakaaji ɗin, masalan, wano honno wiyantee lan, yiingo no ton. Jooni non sa etaaki annduɗaa ko honno gerdataa ɗum ɗon, hara ittay sadaka ma on, hara yiingo tawaaka ɗum ɗon. A ittay sadaka, kono tawa hara o jaɓaaka. Donc, haray jamaa on hino toraa wattangol lilla e ndee ɗoo toɓɓere moolanaande, kala ko ɓe gollata e diina maɓɓe kan, ɓe ƴetta ɗee ɗoo, ɗi oo ɗoo balansi, Qur'aana e Sunna, ɓe peesira ɗon. Si tawii wonii ɗum ɗon hawrondiri e sahaaba, haray on tigi no yamiraa gollugol gollal ngal. Si tawii ɗum ɗon luutondiri, alaa ka Qur'aana, alaa ka Sunna, haray on tigi rento waɗugol ɗen ɗon golle. Ko ɗe coobaa woo non, ko ɗe mawninaa woo non, ko dépense ɗuuɗi e majje woo non, ko propagande ɗuuɗi e majje woo non, haray on tigi hino rentina e gollugol ɗen ɗon golle. Maadaama Nelaaɗo Allah on, ɓe gollaali ɗen ɗon golle. Ko anniversaire maɓɓe, awa wi'a. Jooni, en ɓuraa yiɗde Nelaaɗo hoore maɓɓe. Si tawno anniversaire hara hino daginano, ɓe waɗanayno taw hoore maɓɓe. Sahaabaaɓe yi'a ñemba. Sahaabaaɓe yi'a ñemba. Kono Nelaaɗo ɓe waɗaali. Sahaabaaɓe waɗaali. Goɗɗo e sahaabaaɓe waɗaali e tawnde maɓɓe, Nelaaɗo yi'i acci, acci ɗon. Donc, a yi'i ɗum ɗon hay nokku alaa ka feŋi. Ko ko iwri ɓaawo, ɓaawo nde ɓe faataade ko ɓooyi, si ɗum ɗo kadi heɓɓitaa addaa. Ko neeɓa. Ko neeɓa, haray jamaa on rentoy ɗum ɗo. Jooni non buy hino tambitii ɗum ɗo, hino naada jawle e muuɗum, wi'a ɗo ko waalugol waɗugol dewal, juula jannga. Est-ce que ko ɓe innay ma, est-ce que juula jannga ɗum ɗon kadi ko ko boni, ɗum ko ko harmi? Juula jannga na ko boni, juula jannga na ko harmi. Kono est-ce que ko wonɗaa waɗde ɗon kon, Nelaaɗo no yamiri ɗum ɗon? Est-ce que karamokooɓe ɓen hino yamiri ɗum ɗon? Ko ɗum ɗon etotoɗaa annda. Hara mi watta konngol ngol e sooke mooɗon. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala o yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray hiɗen weltondirani, haray ko non woniri, en nani ko Cheikh on maaki kon. Haray tigi tigi on ko tooli Gollen Gine. Haray men jonna on ɗiɗo numéroji waawon noddude. Ko 657 102 102 e 664 87 49 58. Haray woni onon ɓe ka extérieur ɗo waawi noddude, ka laawol kisal maa ka Islam Sans Frontières. Haray ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Wallahi, ustaaz en on laɓɓinani en ɗo ko labaa, o yewti en ɗo ko laaɓi. Haray jamaa on yo yahu ɗaɓɓita. Haray wano o hadis mo jannguɗen ɗo jooni, ko hadis wonɗo ka Sahihayn. Haray tigi tigi on, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Jamaa on yo watta yila. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen weltondirani. Haray kadi on weltanto oɗo journaliste jo meɗen wakkiliiɗo mo tultata. Ɗum ko Lansana Busiriw Konte. Haray himo wakkili fota fota. Hiɗen weltanii mo, weltanii ɗimmooɓe makko ɓen fow. Yo Allahu yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi ka fotten gollen ɗo. O okkora en kala ko nafata en aduna e laakhira. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam, na toon? Alhamdulillah, hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Ousmane Sow. Naam, Matam. Ko tooli moɗon? Allo? Naam, meɗen jenti on. Haray ɓee ɗoo ɓe seenike, ɓe sentike, hiɓe waawi seenitoyaade kadi. Haray tigi tigi on koko honno wi'aɗon kon, haray ko yen seeno, humpondiren ko yon seeno, wallitoɗon oo ɗoo radio. Haray meɗen wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Émission men on hannde ko fii oo ɗoo mawlud. Haray tigi tigi on ko yen anndu mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam ko huunde wonde bid'a, ko huunde nde jeyaaka ka diina, ko huunde nde tawaaka ton few. Yiɗugol Nelaaɗo, ɗum ko ñande o ñande waɗetee, ɗum hertintaake ñallal gootal. Wano ɓee ɗoo maakiri non jooni, haray tigi tigi on hiɗa waawi wi'ude won. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe honto? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe honto? Naam, ko tooli moɗon? Ko salmina on, weltano on. Naam. Ceerno on golleeji ɗi. Naam. Ay ko fii ka maako ɗon, ka mawluudu ɗon. Naam. Ko mi faala hannde kadi. Ɗon, naa ko haana waɗeede. Naam. Min ɗon maaki ɗon hadiisaaji ɗiɗi ɗi mi faala lannditagol. Naam. Yewtere nden ka Hajjatul Wadaa'i. Naam. Yewtere goo no yeeso ɗon, mi nanataa hinde yewte fii muuɗum. Naam. Mi wii ɗon oo numéro hadiisi maaku ɗon ɗon hino ka Sahihayni. Taari ko fii ɗum, fii maakuuji ɗaa ɗiɗi, Qur'aana e Sunna fii on. Naam. E dambugal kon ko ɗum woni kadi. Naam. Ay, ɗum woni ko mi lanndi. Naam. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Hannde en nanii ko ɓee ɗoo lanndii kon hino labaa fota. Fewndo ɗoo nii, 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 nii. Honno Alla no neemini e logiciel ji. Sahihul Bukhari no woodi, Muslim no woodi. So on téléchargii nde jooni, on winndii ɗon innde hadis on, ɓe hollay on no woniri. Hino selli ko ton woni. Ɗoo en alaa ɗoo tan juutuɗo ka tawata en waaway fensitude programme ji ɗin fow. Kono hino selli, hino winndii. Nelaaɗo waɗaali, sahaabaaɓe waɗaali. Haray tigi tigi on, Allahu subhanahu wa ta'ala on, o wi'i en wondema ko Nelaaɗo on jonni en kon ko yo en jaɓu, ko ɓe haɗi en kon ko yo en terto. Wattanen yila e ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray tigi tigi on mi jonnita on maako on, haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, ko tooli moɗon inchallah, meɗen abbi appel ji mon ɗin inchallah. Naam. Naam, musiɓɓe julɓe tedduɓe, naam, haray toujours on weltanaama, on jarnaama. Haray hiɗen kontina yewtere meɗen nden. Haray wano maakiran ɗon ɓee ɗoo non, naam, ɓe waawi waɗde recherche maɓɓe on. Ka Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray. Wa aleykum salam. Ko homɓe wonɓe honto? Moussa Kouyaté, depuis Tawoya. Ko tooli moɗon, meɗen jenti on. Ah, bisimilla. Naam. No woodi ko mi lanndagol ɗon non. Naam. Jooni ɓay nde wonno haray mawluudu on eno haani ko bidiya moƴƴa. Naam. Honto woni ka Qur'aana ton, ƴetti e Faatiha haa Naasi? Naam. Wondema haray mo waɗi naatoya yiite, mo waɗi heɓoya lepte waɗɗo bidiya e sirku. Maa ka hadiisaaji. Haray, toujours kala ko woni haray ko moƴƴa kon fof haray no won ɗon kadi haray no winndi yeeso haray sa waɗi, haray aɗa mari ɗin ɗon. Ko goo haray ko njoddi bonɗi, naam, haara ko njoddi moƴƴi. Naam. Aɗa lanndoo e ɗum ɗon. On weltanaama. Jooni kadi, nde wonnoo Nelaaɗo noon kadi. Naam. Mo Allah tagi ko, Allah no ɓurni mo tagoore nden fof. Naam. Mo tagi o ɓurni tagoore nden fof. Naam. Jooni haray so tawi woni ñalaande hewti, nde o dañaa nde yewtugo jooɗo, yewta fii on ɗon. Naam. Sifo fii makko, fii haray ɓiɓɓe wonaaɓe jibineede ɓen kadi fii yo anndu Nelaaɗo, naam, teddinteeɗo ko mawninteeɗo. Naam. Tawi ɗum no woni bidi, woni sirku. Jooni, naam, a heedi piiji goo ɓuri ɗum ɗo hulɓinaade no waɗde. Naam. E no 31 no waɗeede. Naam. 4 no waɗeede. Kono ɗum ɗon fof on alaa e wowlude, on alaa kiitude. Yo annde hitaande kadi so hewti fedde indépendance ɗum kadi no woodi. Naam. Ko combien de milliards wona e bonneede foncier? On alaa e wowlude ɗum no wonde ko président ɓen no waɗde ɗum hara moƴƴa ko bidiya ko sirku. Naam. Haɗa no woodi piiji ɗuɗɗi waɗi waɗeede hara wonaa sababu ɗum ɗon. Naam. Ɗum ɓen huutorta. Naam. Marɗo e mo mara. Naam. Jooni haray ko nde huunde ɗo e julɓe tawata karamokooɓe adiiɓe. geɗɗuɗe no waɗde. Naam. Hitaande bee so hewti, fii teddingol Nelaaɗo Allah, fii sifagol fii makko. Jamaa on, tagoore nden fof yo anndu ko sifeteeɗo fii mum, ko tedduɗo, ko mawɗo. Kono alaa ko joɗɗon wiya, si wonaa wii ko ɗum ko bidi'a, ko sirku. Ɗum ko minna tan haray ko yo on wattan hila. Naam. Ɗum no jeyaa e jippingol fii Lislaam o. Naam. E hormaaji ɗi. Naam. Haray noon yo on tigi anndu kala ko woli o, tawi nganndi Raqiibu e Atiidu, en ittiri ma on tigi ko winndetee. Naam. Yo on tigi anndu ñande darnga so woni en fof e waalude ma in, en darto yeeso Allah. Naam. Mo bee lande golle mum en. Jooni noon yo on tigi etto fof dara ko ko moƴƴi. Naam. O, haray ko min ko wattangol hila. Ƴetta e huccugol hormaaji Lislaamu ɗin, ko ɗum tan. Wonaa ni horma, wonaa ni horma Lislaamu jogortee. So ndaari wonaa bid'a e sirku, habbe faamondiren, jaɓe faamondiren on, gayni yewtude, jente mi yewta on. Horma Lislaamu on o waawataake teddinireede mo kala yo sincu ko faalaa. Waɗuɗo ɗum on, waɗuɗo ɗum on ko kanko non yawi Lislaamu on. Jooni ɗo. Naam. So ndaari Makka, naam, est-ce que piiji, ɗo Nelaaɗo Allah ari piiji goo toon, Nelaaɗo accino toon piiji buy, kala ɗo ni ko on toon. Ko faamo toon, accee Nelaaɗo accino toon goudron, Nelaaɗo Allah accino toon e raay. Wonaa gootum, ta on hawtindir, naa gootum, naa gootum, naa gootum, naa gootum, accee faltondiren hara on seytinaali. Wonaa non, wonaa gootum. Wonaa gootum few. Crédit ji mon ɗin ka Ariba on waawataa ɗi wattude ɗi ka Orange. Wata on jillindir ko jillondiraa. Accee yewten faamondiren. Hiɗon nande? Hiɗon nande ko no wolde ko? Wata on seytin, wata on duppu. Accee yewten faamondiren. Wata on hawtindir Mawludun Nabi e honno e fedde l'indépendance. Wonaa gootum. Ka diina Lislaam, habbe faamondiren, jente faamondiren, hara on seytinaali, en yewtay woni no ɗuuɗi jentiiɓe en. On gelaade? Ka diina Lislaam, wallitiiɗo tabintini ko Nelaaɗo on addi woo yo ɗum jokkire no moƴƴiri, ko on walli diina kan. Ko on jogitii horma diina kan. Kala sincuɗo goɗɗum goo ko jokketee, o wi'i ko ɗum ɗoo jokketee, hara moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen jokkaano ɗum, haray o tampinii yimɓe ɓen, o perdinii ɓe. O sonjii ɓe kadi e hoore, o waɗinii ɓe ka ɓe hettoyta baraaji. Haray o wallaali ɓe. Ɗon faamude? Ka on sentike? Haray ko ɗoo woni ɗuma on. Haray ko wi'eten Sayka Habiba, ɓee yo wattan yila. Yo ɓe anndu kaa ɗoo diina taho, nde hino yewtee fii diina, on tigi naa yo o duppu, naa yo o seytin. Min woo, onon woo, enen woo, ɗum ɗoo, kaa ɗoo diina ko ɗoo tawɗen ka. Ko ɗoo kadi acceten ka. Kono wakkiloɗen gollen ko nafata en kon. Golliren no hettiroyen. Fii mawluudu no wela woɓɓe. Hiɓe jokki, hiɓe waɗude. Tigi tigi on, yo ɓe wattan yila. Ɓayru wanaa e Nelaaɗo on ɓe ƴetti ɗum, wanaa e sahaabaaɓe ɓen, wanaa e moƴƴuɓe feƴƴunooɓe, wanaa e moƴƴuɓe fewndiiɓe. Si ɓe wi'ii ko nii ɓe teddinirta diina kan, haray ko kamɓe yawi ka. Naam, haray mi watti ma kon sokko mo, inchallah. Naam. Haray e weltanike ɓe kamɓe nodduɓe ɓen. Naam. No ɓe maakiri non, haray, Naam. Si tawii wonii ko yo dalil holle. Naam. Ka nder Qur'aana o fow makko. Wondema mo waɗi. Naam, haray woɓɓe goo seenike wernde mbe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam, naalaa toon? Alhamdulillahi, ko homɓe wonɓe honto? Ko Mamadou Baylo wonɗo Hamdallahi. Ko tooli mooɗon meɗen jenti on. Eey, haray mi heɗike yewtere nden, haray nafoore no woodi e mum wonande nanooɓe jaɓa ɓen. Allah waɗi jamaa on nanooɓe jaɓa huutora ko yewtaa. Amiin, amiin, on weltanaama. Ok, haray no woodi ko mi ɓeydata ɗon huunde wootere. Naam. Eey, haray si tawii ɗum ɗo kadi gasii, haray si mawluudu on ɗo si gasii, haray ko yo en gelo, haray si 31 e 24 kadi haray no arde. Haray ɗum ɗon kadi ko. Ma fota men weltanike on. Yo Allah o weltano en. Amiin. Naam, Cheikh. Naam, ɓe nodduɓe ɗa naane. Naam. Ɓe maaki, si tawi ko ɓe holle dalil ka Qur'aana, wondema kala waɗɗo mawluudu on, haray, yani ko ɗee ɗoo lette woodani mo. E ko honno woniri ɗum ɗon a yiyata déjà ka Qur'ana? Parce que wana tippi fii muɗum. Hari anndaaka. Hari anndaaka. Naam, assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Ko Ousmane Sow Matam yiltiti. Naam, ko tolimo. Julɓe ɓe woni yeddodirde ɗo, jooni woɓɓe julɓe goo ina dagi, julɓe goo ina no harmi. Jooni min ko ɗum faala o lanndataade jooni. Naam. Maa ko ɗon juula jannga o na ella ka. Few. Waɗeede. Jooni Nelaaɗo wanno ɗum, kaa ɓe waɗaano ɗum. Jooni si tawi Nelaaɗo wanno ɗum, jooni meɗen humpa on hadis ɗon. Ɓen yaa ko juulirde. Jooni noon ko faamoton. Jooni noon ko faamoton. Jooni noon. Habbela, habbela, haa mi gayno, habbela, haa mi gayno lanndaade. Mi kupa téléphone haa jaabo ɗo. Ah, miɗo jenti on, miɗo jenti on. E o hadisi mo maako ɗon da ko aaji hombo. Ɗum noon min humpa, parce que min wano on hadisi, min piiji ɗum mi ɗaɓɓiti on, min mi waawani ɗe Bukaari. On no woodi mo wooda. E ɗe siyaw sittaaje ko ɗon woni min mi waawani. Himo ton, himo e, himo ton, himo selli kadi key. Non, min nawse jooni, ela jooni ko ɗum no jooni qiyaamu layli on. Jooni noon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe mooɓindirno yimɓe ɓen ko e 3 heures ma 1 heure. Jooni noon on ɗon hadisi on jooni ko ɗum noon mi lanndi. Jooni noon ko faamoton, wattane yila. Wonaa discussion wonɗen. E wallindira e woni fii no diina faamora. Fii ɓe faama kañum kadi yo faamu. Est-ce que ɗon faamude? Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam waɗugo. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko Ceerno Ibrahima Diallo wonɗo Konkaser. Naam, ko tooli mawɗo meɗen jenti on. Moussa Touré, ɗin ko ɗi jelu. Ɗum wata. Naam, anda. Naam. Sunna Nelaaɗo ko ko ɓe waɗi. E ko ɓe yiino waɗee, ɓe haɗaali. E ko ɓe tawi ko ɓe waɗi. E ko ɓe yiino waɗee, ɓe haɗaali. No woniri. On jelike? Ɗum ɗon no selli kay. Jooni noon, miɗo lannditoo on ɗo. Naam. E nder ɗee defte wiyaaɗe no selli ɗo. Non, non, na yo yewtu tun. Woni fii on jaabo ko antel ɗo. Acce faam. So jonni ligne on, na yo ñaamo hakke amen on ceernooɓe. Kono acce noon faamondiren. Na yo yewtu tun kon duwa ka yewtude. Parce que jooni a wacce mi waɗon. Hein? Jooni acce mi waɗon parti ɗon jooni. En yewtay woni, acce yewten. Wona yo yewtu haa gaynon. Hara en waawata faamondirde. So tawi miɗo waawi on faljitude, mi faljita on. Si ɗo waawi lan faljitude, faljiton lan. Jooni, nde hiɗon wi'a ɗee ɗoo defte ɓeya saatiiɗe, ko maakuuji ɓen woni e ɗen defte. Ko honɓe no winndire? Ko hitaande honde ɗe winndaa? Ko saa'i hombo ɗe winndaa? Karamokooɓe winnduɓe ɗen ɓen. Habbe lan faamondiren, jente faamondiren. Ɓe anno, ɓeya feƴƴunooɓe, ɓe waawataa saatude defte winndaaɗe ɓaawo maɓɓe ka. Wata on lanndo question mo gasataa. On faami moƴƴa? On sentike? Neɗɗo wata lanndo question mo gasataa ka. Ɗee defte ɗoo ko defte selluɗe. Ɗe sellani on woo, ɗe sellanaa on woo, hiɗe sellani selluɓe finde ɓen. On gelike? Wata non on wonu hara ko on yedduɓe ɗee ɗoo defte. Wata on trompir kadi yimɓe ɓen nii, wi'ugol ɗee ɗoo defte si Nelaaɗo saatuno ɗe. E moodi, ɗum ɗoo wanaa yewtere labaande. Ko yewtere hulɓiniinde. Ko liɓugol jiɓaye e defte ɗen. Jooni non ɗee ɗoo defte ɗe faaletoɗon liɓude jiɓaye e mum, jiɓaye alaa e ɗee. Ɗee no laaɓi, ɗee no kelɗi, ɗee no moƴƴi. Haa weetaango hannde no woodi firuɓe ɗee defte hara ɓe wuuri. Haray mi jonniti e maa kon sal. Naam. Ok, haray ɓe, e seykuɓe lanndiiɓe ɗo, e ɓurɓe maɓɓe nodduɓe ɓen, ɓe jillindiray woni ko jillondira. Few. Hiɗe yewtude mawdu on ko fii mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Pellet. Hiɓe yewtude fii qiyamul layli. Naam. On anndi ɗii ɗoo ɗiɗi yiidaa yaada. Na gootum few. Qiyamul layli. Dalil mum no heewi tew. No selli. No selli. Few. Kono mawluudu on, ɗum ɗon en yi'aali dalil muuɗum. Alaa. Ko ɗum waɗi si ɗen yewtude laaɓanen julɓe ɗimmooɓe meɗen ɓen. Few. Sellaa kadi. Few. Sellaa kadi. Few. Ɗum ɗon hino jeyaa e sincugol. No jeyaa e sincugol. No jeyaa e ko sincaa. Naam. عباد الله، إن هذا الرسول الكريم حذرنا أن نحدث في دينه ما ليس منه. فقال صلى الله عليه وسلم: وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. فقال: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وفي رواية: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. No woniri, Ustaz? Ɗum ɗo, ko E ɓaawo Nelaaɗo. Few. Neeɓaali kadi. Neeɓaali kadi. Few.